bandiraɓe min calmini mon kala inde mum e yettode muɗum oɗon keɗo émission sénégal men e nder radio top fm 97.8 sawto ngol ne ɗuggito ɗo e nder dakaru sénégal wuro ngo e oɗo saaha ne heewi dille so tawi ko gonga ko dilli fo noon haɓe mbiya ko dilli ɗum ɓuuri ɗum doole kono parfois wonko ne dilla tawa ko dilli ko ɓuuri doole ni e ko dillini ɗum ko ko jiɗɗen wiide e oɗo saaha ene heewi yimɓe ɓe ganduɗa ene tuuma ene heewi yimɓe ɓe ganduɗa ene nodde ko woni dalilu mum noon ko 1000 milliards fonds mo covid 19 fodde wonde 1000 milliards ujunere milliards fawama e tabal ngam habtade rafi coronavirus on kaalis noon ɓiɓɓe leydi ndi waɗi hen yimɓe ko wellel ɓe mbaɗi hen ngaluji munen ɓeɓe ujunere ɓeɓe ujunnaji ɗiɗi ɓeɓe temedere moni kala ɗo tolni ko heddi ko sénégal ñamlima ngam haɓade rafi o ko ɓuuri hen ko noon hawde yimɓeɓe walla ɓuuri hen ko hawnade ɓe mbi e nder 1000 milliards ujunere milliards biyaɗo yo waɗe ngam habtade rafi o ko fodde wonde 114 milliards tan waɗa hen to banggue cellal ɓalli 114 milliards ɗum woni ko waɗa hen to banggue cellal ɓalli fodde wonde 886 milliards ɗum waɗa e gueɗe goɗɗe e ndaw ko hawni bandiraɓe ko ardunode nayde jardi laseji joni noon soɗon ciftora waɗino saaha wiya waɗi enquête aji baɗaɗi tawa kaalis o rewnaka laawol e on saaha ni halfinono ɓe ɗum ɓe hewɓe mbi kañum de heewani ni ko milliard uji 6 tan majji hen ayi heewani kono ɗum fo e waade noon milliard uji 6 ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum holno majjiri e on saaha rapport aji mbaɗama enquête aji mbaɗama tawama kaalis o ko heewi hen hutorirani rewani laawol ko heewi hen waɗaka ɗo foti ɗo waɗede ɗi rapport aji jaltino jooɗi guila président Macky Sall ena ɗo alay saago paamon ɗiɗo rapport aji ɗi jiiton ɗiɗo joni ɗum ɗo pop waɗino hade oɗo régime jooɗade jubbeten tan ko seeɗa saabu wawa gasde ene heewi filto molto ɗo yarete ene teska ɓe inɗi munen ɓuuri wawde haalede Moustapha Diop ɓe mbi saatu nde coronavirus o ari nde kanko o tottama milliard uji 2.5 million yo fewnan sénégal naaɓe million ngaji 6 masque uji beele sénégal naaɓe keeɓi masque uji ɗi ko Allah ndiyoni kono ko ɓuuri hen ko hawnade e ɗiɗon masque uji million ngaji 6 ɓe mbi ko waɗa surfacturation e on saaha masque goto jaranno ko nogas kono kamɓe ɓe jeeyi masque ɓe mbi ko 80 ɓe pawi hen 60 goɗɗe Allah walamu ɗum ene jeeya e dossier ji ɗi foti noddirede joni ɗum ko hen jeeya taw jiiɗa e dossier tabaski ngomo hakkude makko e tabaski ngom ɗum ko facette goɗɗo bandiraɓe beele on keeɓino masque ji doketeɗi eyi walla ala ɗum ko onon gandi omo noddire e ɗum joni noon hade men e ɓennoyde ko ɓuuri ko hawnade hande a nanat yimɓe ne mbiya goppe yimɓe ɓe noddoton ɓe liggoɗe dokkirɗon leydi ndi ko yon liggo c'est vrai ɓe dokkira leydi ko yoɓe liggo neɗɗo rokkira jala ko yo rem huuɗo dulto gawri ko ɗum neɗɗo rokkira mais saari tawi guesa ko garartir noon no mbaddata hen wona errude duggude mana garartir ndi mana erɗa awde goɗɗum ko wona ɗum kadi ko yimɓeɓe dukata ko foof arrestation noddugol kala mo mbiɗa est ce que ɗa yaadi e kaalis leydi ndi kala nokkuɗo hen artira wiyama ko ahan kay bandiraɓe holno ɗum gasirta defa ko welko hecco ko dahmuko ya jogo ɓotel gotel aɗa yiiɗi yo jibin keɓa kosam keɓa ɓotel gonguel aɗa yiiɗi joni saɗa juula berta nguru maggel juula hen aɗa hato jini ma nan janggotoɓe ɓe gaari yo ñam tew ɗum gasata wodan hen ko mbasɗa pada ko heddi ko mbaɗa hen gueɗel gotel yen jiɗ yo kaalis nawaɗo mo rewani lawol gujjaɗo mo mbiyeten wujjama o yo artu kono en jiiɗa yimɓe yo nodde holno gasirta wawa gasde alay saago jaɓen mo felliti duhade barmat alay saago yiye ƴiƴam omelette kay a helat ɓoccode tan ɗum woni ko waɗɗi yimɓe yo kaldu gonga ɗum woni haalaka kono ɗum foof e waade noon min mi yahat directement ceerno alassane sall woni ɗo ministre ardima ɗo asegna woni ɗo ministre ha wayno leydi pulɓodiri ɗo e Macky Sall
ɓe certi wonde makki riwnomo wonde wanno démissionné sababunde o jaɓani won gueɗe baɗeteɗe e banggue mo woni o e ministére mo jogui o ɗum wona ɓamtare leydi sénégal mais ceerno alassane sall minen foof e hooladema saabu kala mo mbiɗa waɗoɓe politique ɓe hol ɓurɗo holnade ɓe mbiyatma ko ceerno alassane sall mais noon ceerno alassane sall il est temps o yalta o haalda e bandiraɓe saabu wawa wonde yimɓe foof ene mbiya ka koolaɗo an aɗa waɗa incarné ka koolaɗo kala mo mbiɗa holmo kooliɗa e politicien wima yi ceerno alassane sall de ko neɗɗo kolniɗo te min ha ɗo yarete mboɗo jaggi ko kolniɗo saabu dimisinɗo sababude ko dimisinri ko saabu ko tawi toon e ARTP e no waɗir ɗum no réglir ɗum ni e gueɗeji goɗɗi e goɗɗi e joljole jolnoɗe e leyɗele asegna ceerno alassane sall yimɓe fof mbiyata ko kolniɗo saabu ko ɗum o waɗi posé kono noon hankkadi yonti kanko o daro o haalda yimɓe o haalan yimɓe hol kanko saabu ɗo Farba Ngom dari waɗimo accusé wimo o jubbi jelna a ƴetti mi ƴetti so tawi Farba Ngom wi o ƴetti kañum ƴetti no yimɓeɓe mbayi hoolademo ni no yimɓeɓe mbayi yahorade e makko ni to banggue nunɗal mi ƴettani tan yonani yoni min conférence de presse tan yonani réponse politique tan yonani yoni ko nawa haala ka e laawol o nawa ɗum justice ñaawa hakkude mabɓe ande o ƴetti walla o ƴettani soko tawi ko tuumaɗo ande ko tuumaɗo tumɗo o ko foti fawede mun ko fawe mun kanko tuumaɗo o yaha lawol makko so tawi ko tuuma ko gonga wona tuuma muya ko hunde wonde ko foti fawede makko o fawe makko yimɓe yo kaldu gonga neɗɗo wawa widema a wujji tan aɗa daara ɗum ni tan ala ko kalduɗa e mun so tawi nden wonno ko puissance mo Farba Ngom jogui o wawano portude ɗum plainte hande kam o wawi portude ɗum plainte il faut o porte plainte hay sinno wona pour makko o laɓɓina nguru bamum sukaɓe makko yimɓe yo kaldu gonga yo laɓɓin ɗum ha laaɓa il faut o daro o andina yimɓe ɓe ko Farba Ngom wimo ko wodani wona gonga walla o holla yimɓe ɓe ko Farba Ngom wimo ko gonga ene woodi so wodani yo naw Farba Ngom lawol ha ande wona gonga ande ko wiyete ko nunduɗo ko kolniɗo ko gonga minen ha ɗo yarete e min e baɗono am ene jogue makko hoolare sababude comportement makko gila yimɓe ne duka ɗum deƴƴani hecci hanki sukaɓe Pastef mbaɗi conférence de presse Jean-Michel Sène gardiɗo AGR e maître Ngagne Demba Touré mbaɗimo accusé mi famani réponse politique ɗum ɗo mi ala hen réponse politique koɓe Sénégal naɓe ɓe tuumimo fodde wonde milliard uji bonɗi e saharu nde o ardi l'énergie ɓe tuumimo ɗum sifade ɗum ko scandale sifade ɗum jungo makko ne hen sifade e kala no boniri koye laamu makko wonno mi jaɓani min réponse conférence de presse pammi ko nawaɓe e laawol yo portuɓe plainte ko Sénégal najo haɓena ɓe wonkoɓe mbaɗimo accusé yo portuɓe plainte laawol ñaawa hakkude mabɓe haadi hande eɗen jogui jorto moƴƴo oɗo justice fawata gueɗe tan koye laawol ceerno alassane sall hande hay hunde ala ko waɗɗi ɗum ala ko foti wonde ko jojji e yeeso muɗum so wona nawde ɓeɗo e laawol ha tuuma muye 60 milliard uji million ngaji kalteɗi ɗi e 12 milliard uji kalteɗi ɗi ha Jean-Michel Sène wi hen hay Farba Ngom waɗi intervention to banggue milliard uji 12 ayi holko saabi ceerno Alassane nawata ɓeɗo lawol ande koɓe mbiyata ko wona gonga walla ande koɓe mbiyata ko gonga kadi ni Ngagne Demba Touré e Jean-Michel Sène yonani tan e wiide ɓe dossier ceerno Alassane Sall nan ɗo yonani tan e wiide ɓe bonande mun nan ɗo kamɓe ɓe gardi ko susata e leydi ndi si c'est avéré so tawi ko gonga ko bonnuɗo yoɓe naw ɗum e lawol yoɓe kol ɗum holleteɓe ko ɗum woni lawol kono waya tan no neɗɗo wiye bracelet électronique ene waɗi scandale jaaboɗa ga e page ma Facebook ko mbiɗon ko wona gonga ɗum wona ɗum so tawi neɗɗo tuumima fodde wonde bonande fonde dani mawnugol jogori heddade e aduna ha aduna egge lahara hoɗe ka poɗɗo nawde ɗum e lawol ha laaɓa cer ande an ngaalu leydi ndi ala ko memɗa hen ɗo hande hay hunde ala ko waɗɗi ceerno Alassane Sall so wona darade lang ɗum ɗo koɓe tuumatamo laaɓa taw wona conférence de presse min jeunesse ceerno Alassane Sall wadde conférence de presse c'est beau ene moƴƴi
peut-être ko réponse politique mais ene woodi réponse mo ganduɗa ko o woni nickel o woni mo yimɓe cohli ande ko tumete ko wona gonga ha ɗo ɗo yarete moɗen cikki wona gonga kono noon wawa tan yonirde ni yo jomumen tan yo deƴƴu kala tumaɗo hunde nawata ɗum foti nawde to nawata ɗum tan manan koye passe mum Facebook wiya wona gonga ɗum weeɓi no feewi yimɓe fof ene jogui e ma yakare yimɓe fof ene jogui e ma pellital labtugal ka neɗɗo nunɗuɗo wadde so tawi yimɓe ɗe tumma ka neɗɗo nunɗuɗo ene jakori ka neɗɗo nunɗuɗo ene gonɗini ɗum so waɗi wiɓe a wujji a daroto jaɓɓa e lawol kene laɓɓinma kene foftina ɓesgu ma kene foftina hay minen yiɓɓe maɓe minen ɗe mbadi kuftidinde minen entre guewme eyyi minen ko ɗum pammi kono kala tumaɗo ngaalu foof hono no mam birom waj darori Walfadjri wi identité ji biométrique ɗi baɗɗi carte électeur ɗi pewnira identité fof ko 5 millions pewnu ɗum nden ɗo henna watta réagir dawata jomum lawol ha wiye ko gonga walla wona gonga woɓɓe tan darto en mbiya wona gonga e ɗum ko gañgu ɗum ko télé opposant c'est pas ça so tawi journaliste darima wima an a waɗi scandale ngaalu leydi a fewniri identité ji kaalis leydi Sénégal identité foof 5 millions mais min soko min weɓata mi nawete lawol ha ande walla ha to joɗinɗa mbiɗa mi waɗi ɗum jottoɗa mbiya a juum walla lawol wiya ko wiya mi waɗi ko wona gonga kono yimɓe mbawa tumdema e identité fewnira ko million ngaji 5 ene ɗum ne tundi hoore ene jiiɓi ha sa wiyam identité o fewnira million ngaji 5 ene jiiɓi ha kono c'est normal neɗɗo tumaɗo wiya wona gonga onon wona wonde e page mum Facebook winde noon c'est pas vrai wona ɗum wona gonga ko tribunal yahata porta neɗɗo o plainte ko tumma ko laaɓa ceer min ko ɗum pammi kala tumaɗo pop contrat d'armement jaɓoto Facebook kala tumaɗo foof milliard uji jaɓoto ko Facebook kala tumaɗo foof fewniri identité ji ko seeri jaɓoto ko Facebook bandiraɓe holɗo faya kadi tumɓe ɓe kadi enen poti no wawde portude neɗɗo plainte so tawi ko gonga maître Ngagne Demba Touré so tawi ko gonga Jean Michel Sène oɗo scandale ne woodi on potani fawde hen polumtoŋi mon poɗɗon ko nawde ɗum e lawol jomum en pawe e lawol ande ene woodi so tawi wona gonga noon onon ne oɗon poti tuma mum e poɗɗo ni so fawama e mon oɗon poti yaade ma non laɓɓinoyen ɓesguji moɗon laɓɓinoyen koye mon jaaɗo ha dari wuccirema wima a ƴettimi ƴetti wona mosali gaynat ɗum ko lawol so tawi kultunoɗa walla ndenturinɗa neno ko nden puissance mo joguino to batte état hande o ala on puissance nawmo lawol haala ha laaɓa ceerno Alassane Sall naw Jean Michel Sène en lawol haala ha laaɓa Ngagne Demba Touré en naw Farba Ngom lawol haala ha laaɓa a wawa tan aɗa tuume aɗa deƴƴi aɗa waɗa conférence uji aɗa moosa wawa wonde ɗum woni ko jinnomi haalde hen assalamu aleykum Alhaji Oumar Doro Koura jam mawɗo Abdoulaye Abou Sow kamɓe fo ɓene keɗima alɓurade de mbi hello e hakkille ko joomum safranta hoore mum en laaɓi ceerde ma doguima yeftima hay goto safrantama ko an tan yoftoto en laaɓi ceer doguitama Allah yeftima oɗo Sall ceerno Alassane Sall min de to banggue hooram min hakkillam min ko wiyanoma yomi suɓo ɓurɗo nunɗude e Sénégal kanko suɓa toon komi noddanoma tan suɓa ɓurɗo nunɗude e nder Sénégal ha hawri e golle makko e nanannoma e haala makko kanko suɓa toon kono nde Farba dare assemblée nationale Farba dañi koye nder assemblée nationale haali wimo a mi ƴetti ƴettuɗa ko guila nden hay sinno Farba woni président laawol ne rokkimo portude mo plante en tant que o tooñima Allah ne wawi ka Farba jogii sitti Sénégal kono haaju makko kam oto wona ɗum yo poto plante o vraiment a hollam ɓe ñaamiɗo tawi komi ñamnomi jagge tawi mi ñamani an jaggeɗa way kono jaabaki de foppi kanuji laamu nden ono fonno noddudemo nodda Farba vraiment gati ɓe jeeya ko ñaama ko leydi ndi jeeyi ko ñaama ɓe jeeyade ɓe fonno noddemo mbiya Farba aɗa lamɗin koko ñamɗon ko hombo jeeyi ko ñamɗon ko kono laamu one noddani pour que ronno ponnoɓe noddude kono noon walla asade l'état o fonno noddudeɓe pottoɓe pelan kono noon waɗani kono kanko fulminino ɗon hoore makko ɓeɗone kadi gari mbaɗi ko conférence de presse kaali ha yimɓe fof nani vraiment cuuɗaki moggade kanko omo heeɗi omo yaha waɗo conférence de presse banque goɗɗo mo haalo goɗɗum ko ina waɗɗi mbone ɗum ɗo ɓuuri mo waɗɗade kam ɗum ɗo kam ɓuuri waɗɗade waɗa feere ha laaɓa laɓɓinde hoore mum ha laaɓa hoolare Sénégal siguno makko nde ɓeydo walla wasa so laaɓi cikka e makko ko
jiya e makko ko cikkano e makko kono noon o laɓɓinaani e mo jooɗi eɓe omo yaha omo haalo goɗɗum walla omo jaaboyono yimɓe fof tina wontinoɓe kono wonɓe tinata wallahi wonɓe tinata wallahi conférence de presse yo aro laɓɓina yo aro noddat o laɓɓina laawol hay goto jeeya ɗum so fof jeeyi laawol situation oblige de laɓɓinde mo haala ka situation oblige o aro laɓɓina yimɓe ɓe yo laɓɓin hoore makko ko laɓɓini noon hoore makko wona yimɓe ɓe o nafata o nafata hoore makko o nafata e ɓesgu makko e yiɗɓe mo ɓe ko woppiri ni mawnoddu e laɓɓine hankkadi hay sinno tooñama e jaggama ma yo kanko waɗi kamɓe jaggaɓe fof ala hen mo ɗeɓe suusi wiide wujji o cikkaɓe tan ne nodda ko laawol tan laɓɓinta tande laamu tan de mbo laawol laɓɓini fof laaɓa yaa mbo laawol ɗini fof turwa ala yimɓe mbawi kono ceernatal kam yo altino walla yimɓe ɓe laɓɓina ko fawa e dow mum ko wona tan mbo heɓa radio ji mo wiya on liggade oɗon ko ni mbaɗon oɗon ni ɗum fof ko gonga droit ɓuri jogade droit ko laɓɓinde hoore makko laɓɓinde hoore makko ɓuuri jojjude hannde yimɓe yo kaldu gonga ɗum ɓuri yimɓe ɗum yimɓe coyne makko ɗum yimɓe jiɗo o laɓɓina ko laɓɓini hoore makko hawlaɗino kala ko laaw rokkimo haaldi e ko wadde yo yaha voilà surtout te occasion mawɗo neni occasion makko mawɗo neni ko ɗo tan o laaɓata yimɓe ɓeydo mbo hoolade ko ɗo tan kadi o turwata yimɓe ɓe jogo de seppi ombo cogol jiyano e makko non so turwi bone waɗi so turwi kam hankkadi ndeka firti bone waɗi kala nde wiya o waɗi bone waɗi kam mami den ko muusimi kanko ɓurnoɓe hoolade hande e yimɓe sénégal wonɓe ɗo wona an tan neɗɗo noon ko fawama ko wona gonga aɗa andi wona gonga koko fotata andinade an noddude pawɗo mo vraiment pawɗo mo hulani hersani ɗenƴaaki haani koyrata yimɓe nani cukalel keccel kene yimɓe nani pourquoi aɗa hula ɗum cukalon keccon en pawema hunde oɗo wañ gonɗo won fajiri mambiron wañ haade carte d'identité ɗi ko haali hen ko o wi Ablaye Daouda Diallo fewdiri carte d'identité mana ko 5 millions on wonno ministre de l'intérieur 5 millions mais ɗum jomum daƴey ɗum wiyamo hollamɗo mbaɗirmi ɗum kono noon yimɓe jooɗo tan ndege tan yimɓe tubaji faye dow muyer kalata memama janggo kadi leñol ummo wiya ko leñol yiɗa vraiment kam tamne hawni ko yimɓe memama tan wiya ha ɓe jiiɗa leñol ngol neɗɗo yiɗama kay bonnima a wona gonga naw ɗum laawol haade kay laawol nen ɗo eɗen ñaago yoɓe ummoɓe ɓe laɓɓina koye maɓɓe ɓe laɓɓina leñol ngol mon laawol ɓe mbasa reddinde yimɓe ɓe e yimɓe ɓe kala mbaɗɗo ɗo leñol mo jeeɗa fof sa waɗi ya jagge ndewneɗa laawol noon foti kala mbawa waɗani so leñol mo jeeɗa fof eɗo mbaɗo jeeɗa fof ɓayda waɗani ya woppe jahaji a waɗani walla ka sénégal aña tan a waɗani enen jadani hay goto en gondani hay goto ko wona pewno sénégal e laɓɓinowo hoore mum jena tan ara ko gullata e neɗɗo ko arɗo wallahi arɗo kaala ko yimɓe nana wona walla yo naw alani en jalniɓe takkuɓe ɓe fof no guuri nani jooɗi hay goto mayani en goto mayan taw barba nan ɗo jooɗi nana kaso kulnoɗa ko o wawa neɗɗo wawa nanudemo kaso kam o ɓayi kaso bomo laɓɓitina ɓeɗo wadde hecci hanki jeeya leydi ndi ɓuranima e leydi he jeeya laamo ɓuranima e laamo tattima ar laɓɓin hoore en laaɓi ceer billahi kono jaa tan on ndiyaka tan on ndeeƴi inde kam tawi ko gonga tawi tan ko gonga umar ɗoro ko wallahi ɓurno ɗum hoolade ceerno Alassane Sall ala yat enen fof allah ne seedi ko wiyanoma yo yimɓe ɓe cuɓo hol ɓurɗo hoolede e leydi he ko kanko cuɓato kono noon a boni bonna noon occasion darima de hoolaka ha joni kono a boni tulwina hoore makko occasion darima de o tas ɓalejo mbaɗaɗo witte makko danejo o wawa sodde weekal o wawa sodde sabunde o itta ha laaɓa kaɗo hen yaade tawi witte he tewi kuɓe salmini a jarama merci golle ma jooɗi peewi mawɗo Abdoulaye Abou Sow golle ma jooɗi peewi oɗon keɗo radio Toɓe FM 97.8 émission sénégal men ɓuuri sikki sohludemo Sonko ɓe mbadda face à face ɓe mbadda débat haydara ala ko findiri e ɓeɗo tumɓe mo oɗo tumamuya haydara ala ko findiri hen omo wawi heɓoyde Sonko haɗata ɗum ɗo o lijita ɗum ha laaɓa saabu min 3 dossier terten ɗo kaali haɗi ganni kam so tawi ko gonga ɗi gannimi de so tawi wiyama ministre de l'intérieur nden Abdoulaye Daouda Diallo fewniri identité ko 5 millions ɗum waɗi men facturé so tawi contrat d'armement ne haale so tawi affaire 60 milliards ne haale to banggue énergie ɓeɗo pop jomum nanɗo en hay hen goto mone porte plainte baɗa ɗum accusé o hay hen goto mone wiya min ko mbiɗa kam ko wona gonga adda dalilaji muɗum tan laaɓɗi mon fof ko nene jooɗi tan so haalama tan moosa min kam wax deggue yalla min mi ande hooram saabu weeli so tawi neɗɗo tuumima bonande so neɗɗo tuumima guyka
tuumima jamfaade ɓiɓɓe leydi tuumima aɗa wuuri a mayani jomum ne wuuri mayani sinno kam koko haalno ha paari maayi e nder hen ala ko mbawɗa hen sinno koko haalno ha paari mayiɗa e nder hen ala ko mbawɗa hen kono kalɗo o nene jooɗi tumɗoma o nene jooɗi aɗa darɗum ene darma an tuumaɗo aɗana jooɗi hay acte goto a waɗata ngam yo laaɓ acte o ko nawde ɗum e lawol min mi ande hooram hay hunde noon ala ko waɗɗi ɓeɗo sona wadde des choses palpable et visible ko memoto ko yiyoto kadi eko yimɓe jii e acte uji pattamlami ɗiɗo ceerno Alassane Sall waɗi ɗum weeɓani waɗede te weeɓani yiyede yiyaka ni tawde e nokku salaire mo ganduɗa eɗen mooli Allah e avantage uji ɗi ganduɗa eɗen mooli Allah taw ko neɗɗo goto heɓat ɗum par mois mbiya an a wawa wonde e ndin mbaadi tawa won Sénégal naɓe wonɓe ɗa ngala ndiyam wonɓe ɗa ngala école won wonɓe ɗa ngala dispensaire daroɗa e ɗum ha saliraji directeur uji foof tello e won mbaadi yimɓe tumma ko waydani aɗa yeedi ɗo point d'interrogation mo ganduɗa hayso fawama e avion yata il est temps ceerno Alassane Sall haalda e yimɓeɓe il est temps o haalda e ɓe ganduɗa nene ndewe makko ene tuumamo jamma e ñalawma il est temps ɓe ganduɗa nene tuuma fodde wonde manan pewnir identité goto ko million ngaji 5 il est temps ɓe ganduɗa nene tuuma affaire contrat ji d'armement il est temps ɓe ganduɗa nene tuuma sur facturation to banggue bracelet électronique e gueɗeji goɗɗi yo neɗɗo tuume bonande wande dani garta tan joɗɗa jeeda par sac non vraiment ne hulɓini mi anda foof holɗo leydi ndi fayi tawi en kaldat gonga so tawi en kaldat gonga mi anda foof holɗo leydi ndi fayi toɓɓere wonde nde ñanden Amadou Ba won loi goto mo wonno proposé loi o yawti andi o loi goto no ɗo wadde amnistie ɓe ganduɗa dañino caɗele e firtinaji bannoɗi to banggue politique Pastef wi kañum so tawi warɓe yimɓeɓe e leptuɓe yimɓeɓe ɓen hen kamɓe ɓe ngala hen e on saaha noon kamɓe koɓe famarɓe doole e assemblée kono noon loi o yawti ɓe min nde ɓe namdi nden ministre o Aissata Tall Sall adan wiya ko ɗum ala hen kono caggal mum nde worte ɗum waddama e nder hen ko wawno wonde pop kamɓene ɓe mbaɗi proposé fewnidde walla yurditade loi o ɓe mbiya ɗum ɗo waɗama amnistie kono gueɗe baɗe ni mbaɗaka amnistie jomumen jaafa koko ñawete nde loi o wota ha paari loi noon so wotama ko ma yettiyo taw ɓe ganduɗa kañumen goni conseil constitutionnel ɓe ganduɗa ko kañumen goni ñawore ɓurde towde e nder leydi ndi kala koɓe ñaawi hankkadi ruttantaki ɓe mbi Amadou Ba an de loi mo gadduɗa o ko anticonstitutionnel ko loi mo ganduɗa ene lundi ni loi leydi ndi woni e article gadano oɗo loi o wawa jaɓede kadi ni hay sinno on mbaɗani oɗo loi wonde ɓe ganduɗa ko kañum en mbaɗi bonandeji labtuɗi ko wiyete ko crime hay sinno on mbaɗano loi ɓen mbawa yaafede beele ɓen ene ndewe ɓen hayso amnistie waɗama ɓen mbawa yaafede ɓen jeeyaka hen saabu Sénégal koko waɗi ratifié woni e luwaji aduna Allah ɗi yimɓe nanodiri ngal ɗo baɗal kala baɗɗo ɗum ko naggam o fawoto e dow ma enen fo nden leyɗele ɗe mbiyen anne ciññina mbiya aha a jaaɓi mbiya aha a jaaɓi mbiya aha a jaaɓi donc on hay sinno leydi mon ala loi baɗo noon haade a waɗi ratifié e loi o hankadine aɗa wawi rewde neɗɗo sababude on loi joni noon ɓe diwti loi mo Amadou Ba en galdunomo Pastef adduno o kono haɗani de elle ɓe gudditani ɓe brèche goɗɗo ɓe gudditani ɓe ko laawol ɓurgol yajji wonde kala bannoɗo hen bonande ka ñaweteɗo bandiraɓe mi anda holno neɗɗo jaɓirta mi anda holno neɗɗo wonirta ministre walla gona député jaɓa wiide yo ɓe ganduɗa kañumen mbarno Baba Kana yo jaafi walla jaɓa ɓe ganduɗa kañumen leptuno Pape Abdoulaye Touré mbiya yo jaafi e woɓɓe bandiraɓe wawa wonde so tawi yimɓe mbaɗi ɗum mbaɗir ɗumen ko doole mbaɗir ɗumen koko weeli ɗumen kulani Allah mijaki koko maayoɓe mbaɗi ko weeli ɗumen kono kam mbaɗani ko ɓuuri saabu mayiraɓeɓe e boniraɓeɓe e bonnanaɓeɓe moni pop ene yiiɗi yo hundere nde yo laaɓ beele ande hol toñƴo e hol toñaɗo ande warɓe kono toon fof wona toon woni haala ka wonti débat o ko loi o riwta ko wonti débat o ko ɓe mbiya manan ɓeɗo ko cuunaji Pastef naɓe ko cuuneji saabu ɓe mbaɗi loi conseil constitutionnel riddi ɗum wi yadani hen
kamɓe haɓe mbiya ɓe malama ɓe dañi victoire kamɓe Pastef naɓe opposant ne wiya malama dañi victoire saabu conseil constitutionnel riwti loi mo Amadou Ba en gadduno mo Pastef adduno bandiraɓe conseil constitutionnel riwtude loi wona wonde cuuneyagal soko tawi ko cuuneyagal waddi ciftoren loi o mo ganduɗa on gotino ɗum ɗo régime ɓennuɗo o wotino ɗum ɗo wonde élection o yo nawe ha le 15 décembre ɗum ni addi pittali 4 maayi hen nde goɗɗon loi on assemblée wotino ɗo loi élection o yo dirtine ha nawe ha le 15 décembre beele kaari en ne mbawa jeeyede hen kaari en ne mbawa jeeyede hen nde yimɓeɓe mbaɗi manifesté ha yimɓe 4 maayi hen pittali 4 ko hen keddi il faut ciftoron ɗum ndi loi o yetti conseil constitutionnel wiiɓe élection yara ha mois de décembre élection ko nde tan waɗata ko nde tan nde wiya waɗata nde ko nden tan waɗata waddi nden mataw kon cuuneji pour min wona toon wonde loi riwtama ɗum hande fotani wonde débat télévisé fotani wonde débat ji radio fotani wonde débat ji Facebook oɗon gandi ko foti hande wonde débat ji hande holɗo ONAS tolni to banggue canalisation hande holɗo ndema tolni to banggue nguura hande holɗo kuura tolni hande foti wonde débat kaalisaji baɗanoɗi ɗi holtoɗi naati e no ɗi jaltirta ɗum hande foti wonde débat kono wona loi riwtama wadde kay soko tawi Amadou Ba en ko cuune El Malick Ndiaye en ko cuuneji soko tawi ɓen fof ko cuuneji daga hay Amadou Mame Diop ɓen ko cuuneji gonno Macky Sall en hay ɓen ko cuuneji gonno saabu kamɓe jinno yo loi kamɓe mbanno ɗo loi yo élection en yo nawe ha le 15 décembre ha yimɓe 4 maayi hen pittali 4 maayi hen et puis vous êtes responsable soɓe dirtinano élection manifestation watta ha yimɓe maayi hen ils sont responsables oɗo loi kam ko ala mayɗo hen wiya tan ko firtam kayitaji bonirene Ankara kayitaji Ankara boni e kadi min ñalli ngabbe kudduɗe men hamin jeeɓa voɗo koɗa kam waɗaka manifesté ha yimɓe 4 maayi hen heddi hande aduno a ronkat andude Alioune Tine ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo kormaɗo gila ne ardi rado ha e ko jogui hande ko manɗa Africa joom santos mi anda mi yejjiti inde nde ko tedde ɗemgal am he so tawi Alioune Tine darto no place de l'Obélisque ene wiya sunu milliard e saaha nde Macky Sall woni hoorejo leydi sunu milliard yo yaltu sunu milliard so tawi hande cour de compte waɗat rapport waɗaɓe épinglé ɓe mbatta rapport goɗɗo omo sembina on rapport omo tellina rapport mo état waɗi o on e holɗo wona nane subaka tan kanko wiyanno sunu milliard kadi cour de compte so waɗi rapport so goɗɗo waɗi rapport c'est de connerie ɗum ko jibde hakkillaji yimɓe kono rapport gonɗuɗo gonga e gonga komo cour de compte waɗi cour de compte so tawi waɗi rapport so gonga e so fenade so karapilyagal so tappalagal kala ko wawi wonde haadi ko cour de compte waɗi on accepte kamɓe mbaɗi ko on woni gongira e gonga leydi ndi Allah ne wawi taw ko mbaɗi ko wona gonga Allah ne wawi taw e pawanɗuɓe gandal Allah wawi taw e pawanɗuɓe hay nokku il suffit kaɓe mbaɗi komo mabɓe o woni gonga so tawi woɓɓe mbatti rapport goɗɗo so tawi ko hande ko waɓe no Alioune Tine en cembinta ɗum vraiment nene gusta fayida nene guitta crédibilité e ɓeɓe ganduɗa kañumen tigui goni e cour de compte kono noon Allah ko moƴƴo yimɓeɓe hay goto ɗanaki hay goto ha gaha aɗa wawi ñalluɗo haalde guila subaka ha nangue muuta haɓe jooɗi haɓe puttitma guire ko kalta ko pop ano e kalta ko pop haɓe gandi wona gonga ñanden Guy Marius Sagna ne wiya Macky Sall en foti noddede yimɓe ne mbiya Macky Sall fotani noddede yimɓe ne mbiya dasuji nen nodde directeur uji nen nodde ministére uji noddaka alay saago yimɓe paama ministre wona no Oumar Doro ni tawi won ko mbaɗɗa ko hesinta ɗum waɗa fayida joni noon gadortoɓe koye hono koreji men biyeteɗo ceerno Alassane Sall min e yiidam o wonno koye funtude yimɓeɓe tagui mbiɗa noon tagui mi wiide noon ceerno Alassane Sall Sénégal foof waɗino yakar ko neɗɗo peew mo hono mum ala ha ganduɗa so joɗinomamo haala yimɓe fof padata koye makko ceerno Alassane Sall kala ko haɓotono e aduna wonɓe ɗo e leydi ɓe ko ɗum kaɓotoɗo an so tawi ceerno Alassane Sall hande wiyama wonɗo yiya ene waɗi ni ne waɗi ni fotani jagdema ala jahal kam koy
ala tagi mi wiide hen so tagi mi wiide fotani jagde mo Omar ko waɗi tagi mi wiide fotani jagde mo Ceerno Alassane Sall halde ɗo tolniɗo ɓe ko ngari ena mbaɗa ko e o gonga momin goni o gonga Ceerno Alassane Sall yakorono wallahi joni kanko nde ɓe jeeyi hankkadi haw andi ɓe ngari wona o ƴettu position ɓe wiyatno ko wuyɓe ko heefereɓe koye mumen o wondoy Ceerno Alassane Sall ko wiyanɗo APR ko wiyanɗo Macky Sall kono noon min e wiidam o mbaɗanoɗo écarté mataw yeehi ha yeeso Macky Sall jamfimo sikkude de ko ɗum woni sikkam koɓe waddunoɓe deal kanko e Macky Sall deal mo ɓe mbadduno ɓe jeeyi ha yeeso noon mboɗa andi winno ko so tawi yeehi o lomto ɗum joni noon mboɗa andi jamfimo ɗum foti wonde tagi mi wiidema ko ɗum foti wonde par ce que Ceerno Alassane position dariri hannde o Ceerno Alassane fotani jogade on position hol position mo foti jogade jiɗɗa wiide o fonno position mo fonno jogade hannde normalement Ceerno Alassane Sall fonno ko foɓɓude kelle par ce que ko haɓeteno ko ɗum woodi hannde ɗum woni ɗo hannde so arino ko ɗum o waɗatno Allah addi ɓeɗo nen mbaɗa ɗum eyo Allah addiɓe o yaada e mabɓe hannde nde ena wawno hannde nde Ousmane Diagne woni ɗo malla ɗo Birame Sidey woni ɗo o kanko fonno ɗon wonde kono noon e waddemo koɓe mbiyata juuji jaaji ko ɓeɗoɓe gaami ala hen ko ɗum waddanimo ɗiɗo musibbaji ɗio yahata kadi hankkadi ɓe woni ɗo ko jolfu mbiyata ko waɗa joffi ko dara sako woni joffi beele joni waɗɗakimo manan ɓeɓe ganduɗa tuumi mum o ɗiɗo tuuma muyeji o nawa gueɗɗe e lawol beele ne o wawa ko ɗum woni e makko o wawa sinno mo wawno Ceerno Alassane Sall ɗemgal mum wonani huno ko muɗum Ceerno Alassane Sall sinno o meeɗa wadde conférence de presse o itti tuuma o ɗon so waɗi conférence de presse ɗo gonnen ɗo o haalata ko ni way leydi ndi ko gattol ni Farba Ngom jooɗima e télévision wiya wujjimi wujji joni ɗum yimɓe ena mbaɗa ɗum répété aɗa jooɗi a wawa wi yo Farba addu hen leeral Farba ko haalatno ko fof ko gonga di ala ene hawni de ala na hawni de ko gonga gueɗel ɗimmel ngel luwa o yo mi addanma luwa o mbiɗa opposition foɓɓi kelle pouvoir foɓɓi kelle eyyi mbiɗa haalanma ɗo hannde gueɗel gotel bisimilla opposition hannde sinno anduno luwa o ko ni wattinta ɓe mbatta déposé mbarawde ɗum ko mi Allah no andi ko mi wima noon soɓe gandino luwa o wattinta ko ɗo e oɗo no lerdini soɓe gandino ko ni lerirta Allah ceernuɓe ɓe mbattano recours waɗi de jibini ɓe mbattano ɗo joni sa nani aɗan ko mbiyata ɓe kalta ko goɗɗum de min mbaɗi ɗum nenotan min dañi victoire wona ɓe dañi victoire kono ɓe kalta ko caggal ko min moy cikkumini manan nawa loi conseil constitutionnel waɗi ɗum récité ɗum wona cuuni yagal saabu hay Macky Sall waɗi ɗum ɗo henna yidde wadde reporté élection mi nani mbiɗa ɗum koɓe yejjiɗɓe mi nani mbiɗa ɗum ay ɗum ha waɗi manifestation ha 4 personnes ma hiya eyo ɗum kamɓe ɓe jejji kamɓe koɓe mbanno ko fof ɓe jejjiti pour kamɓe ɓe meeɗa wadde ko boni ɗum wona cuuni yagal ko ɗon tan yo Allah hokken yerde amin ya rabbi mi weltima noon mi weltima hokkay no jaruɗen daka ceerno dal yonawol waaji ɓe lawol ni tan foti ay Oumar jamma e ñalawma nana million ngaji natti garɗo jagga fof wiya mi wona gujjo mi fawi ɗum eyyi mi wona gujjo to mi artiri ɗum ɗo eyyi mi fawi ɗum ɗo hen wonko woni ɗo non min hawni kam ko das ñanden mbaɗaɗo kirtib tan ma nana fawi 220 millions rutti fawi galle jarowo 300 naggam millions won kawɗo hanki 1 milliard et quelque hanki mi anda heccenki 1 milliard et quelque fawi caution to jomum nani mbiye gujjani te Sénégal naaɓe joni noon no ngara ɗo hen enen guure Fouta men nan to hay hunde ala toon hunde fof no foti waɗede to no foti waɗede ene foti waɗede no wiyeteno école aji foti waɗede dispensaire uji opération eɗen jogui guese ha heewi eɗen jogui jawdi ha heewi foto waɗede usine aji foto waɗede foof enen noon garɗo fof ndeysan ara addana en temedde men ɗiɗi temedde mon tati opération ñamno yo yoɓ yoɓe tuut ñamno opération ñamno yo tuut ñamno yo tuut eyyi ana ñamani min mi ñamani eɗen cikkino eɗen mbawi ɗum mbiyeɗen ñaami taw en ñamani mi gam ñamani min ɗo joni kam ala ɗo joni wonɓe nanata hen a meeɗa min yiyat annene way taw caggal ka way taw wonɗo binnoɗa non min ɓe jinno min waɗino jinnoɓe way taw wonɗo binno wonɗo indema windano taw ne hawni de min waɗino jinnoɓe yo won ƴattotoɗo e dugo o mbi min mi yahane ɗum ɗum tagi an Allah nati ayi ɗo joni ko Allah yoɓma ɗum yimɓe ɓe wallahi waɗino jinnoɓe kay sa hettina ƴattade e ɗum ni ɗum yahane ɗum min maɓe totte kalis wallahi hande oɗo ñalawma wey jaam sehlamo de Ibrahima won wonɓe ɗo hande nene jogui won wonɓe ɗo hande jogui otoji munen en jogui galleji munen ko ƴettade rokki ɗumen ɗum haalde ko boni e Sonko en hande keɓata hay mbuɗa nde minen poti min ngala hay dépense saɗa siftoroɓe meeɗima wiide to wayi noon gandi ɗum kam siftorde ɗum wiyama ɓe meeɗima wiide julde ko julde Samba minen julde ko julde wallahi Demba min julde ko julde wallahi mboɗo siftora wi min mbimi noon won sehilma goto
bannoɗo gadday nde waji ɓe laami nde wi ko baɗɗo gadday o jaabi kam en ñanden min nani ala ko wiyani mbimi ko yeehi ha yeeso ko laawol yeeso ko laawol eyi laawol ngol ferama en tout cas nen ɗon de laawol darima a jarama yo jaam amin ya rabbi mi salmini galle fof kala ko woni ɗo e ko niɓɓiɗi yo Allah leernu amin ya rabbi ɗum tan de opération o ceerno Alassane Sall ne so tawi ko woni koye gonga yo ya lamno ya hoore mum ɗum tan de min mbi ɗum tan de ok a jarama yimɓe hewɓe kadi ne mbiya dasuji nodde directeur uji nodde opérateur économique en ne nodde ministére uji noddaka alay sago paamen ministre won loi tonguɗo e sako tawi ene nodde ene woodi cour bawɗo noddude ɗum wona ñawɓe fof mbawi ɗum ñawde waɗi ko lawol Allah waɗi noon joni woodi omo ganduɗa kañum woni président Macky Sall ko taki mi wiyanima yo ar mi wiyani ko gaddeteɗo kono mboɗo wawi wiide kam jorgol tuuba dohol ne jogui hen responsabilité kala ko sériñaƴe kurus ko tajgol garowol ngol neɗɗo kala ko wawi waɗede e leydi ndi so ministre waɗi so wona ministre so député so directeur waɗi kala ko wawi wadde wona enen hakkude men mum e nomɗo ɗum o enen ko hakkude men emo nomɗen o population nomi ko président nomi yimɓe muɗum waddi soko tawi yimɓe mum bonni so yimɓe mum pewni wiyete ko vraiment président liggima fewni so yimɓe mum bonni o foti wiyede ko président bonni so woni liggey wiye ko kanko so woni bonande wiye ko ɓe ala gasirta noon heddi ajande fo wande ɗo président Macky Sall wawa labde hen woni ko wawa labde hen ko kanko woni gardiɗo kanko tiimi foof kanko woni kajotoɗo kala ɗo yaha ha arta so moƴƴere so bonande artata ko ha e juuɗe makko wiyata tan ko kanko saabu 2021 manifestation ngaji bannoɗi ɗi 14 neɗɗo maayi hen caggal nde 14 neɗɗo maayi hol mécanisme uji ƴettaɗi hol peeje mbaɗaɗe holko waɗa e holno ummora e holko golla goo ha warɓe ɓe ha jiite ɗiɗi ha hono ko wayi noon wasa wattude holko waɗa hen hol darde président dari hen ko ɗum question 2022 nde manifestation ngaji mbaɗi yimɓe jeeɗiɗo kawri e ladial hol peeje ƴettade woto ɗum wattude hol peeje ƴettade ha yimɓe ganda ɓeɗo jeeɗiɗo holko wari ɓe beele waɗama walla waɗaka 2023 manifestation ngaji ɗi ne mbaɗi affaire o ruuki yimɓe capantato maayi hen joni noon beele nden kadi wonko ƴetta woto ɗum wattu walla warɓe ɓe yo gande ha hen hunde ala ko waɗa glissé 2024 manifestation battidiɗo woni mo yimɓe nayo maayi o adduno ɗum ko wodde loi dirtinde élection wate le 15 décembre ha ɗo yarete ala mesure ƴettaɗo hen ala wiyaɓe oɗo commission ƴettama ɓe yo mbaɗ enquête naggam kala baɗɗo naggam manna naggam waddi il est responsable gardiɗo galle o hay goto wona responsable so wona gardinaɗo galle o kañum jogui konngol galle o kañum jogui konngol galle o jogui signature galle o jogui foof waɗama e junggo makko sona hen mo yamiri yo lomtomo hay lomtiɗomo o so waɗi bonande ko kanko lomtinɗo woni responsable est ce que noon omo adde walla o addetake est ce que mo ñaawe walla o ñaawetake ɗum ko facette goɗɗo mi yahani toon laawol andi ɗum assemblée andi ɗum kono kam neɗɗo a wawa wonde gardiɗo galle ko an jogui signature galle jogui konngol galle kalfina neɗɗo bonande waɗa wiye ko neɗɗo o kadi nde bonande waɗi nde an hay acte goto a waɗani hen woto ɗum wattu holko adana ɗum wadde woto ɗum wattu ko aɗa jooɗi fawi juuɗe ma caggal wiye an ala ko a waɗani bonande wiye kanko an ko yimɓe makko tan bonnata Macky Sall waɗi ko feewi yeehi ko feewi moƴƴi ko feewi kono kala nde ko boni ko ari wiye ko yimɓeɓe wawa wonde gonga bandiraɓe kamɓe fof jototono e table conseil des ministres kala e mabɓe hen biyeteɗo ministre walla naggam poste uji kewɗi ko décret makko waɗat ɗum kanko signinte kaari mi nomi ɗum naggam kaari mi itti ɗum ɗo mi faari ɗum ɗo waddi so tawi won bonande nde goto yimɓeɓe mbaɗi kanko kay omo wawi wiide neɗɗo a waɗi kono enen kay ko mana kanko pelleten kadi neɗɗo waɗi bonande hay hunde ala ko fawoto e dow muɗum hay misir goto ƴettaka ɗum c'est lui responsable on neɗɗo gardinaɗo kanta noon yo neɗɗo ñaawe walla wasa ñaawede ɗum ko facette goɗɗo ɗum en jettaki ɗon no woɗɗi ngal paɓal ne woɗɗi ngal wona e o saaha kono hande ɓuuri jojjude so wonko wone gollede yo yimɓe gandu wonko wone gollede hande ɓuuri jojjude hande banggue Fouta o mboɗanmi alerte koye ha tengte département Kanel hande nomination ngaji mbaɗaɗi toon ɗi ko wayno Alpha Ba en ko wayno Hannibal Djim e woɓɓe koɓe noma ko haɓe kandi hen haɓe mbaɗi ɗum mérité kono ɓe ganda population soko tawi tan ko ɓeɗo tan ni
ko ni no ɓe jarata ni ko ni tan ɓe jarata ɓe ganda population ɓe mbawa yulde population kon ɗo toon ɓe ganda population andaɓe kadi so wonko wone gollede toon yimɓe ganda projet ji dartinaɗi toon ɗi holko dartini ɗumen yimɓe ganda waddi ko wayno alpha ba en ko wayno anibal jimen haɓe poti ballade yimɓe ɓe ganduɗa koye nder nokku o jeeya ko hen jibina ko hen mawni kañumen gandi les réalité kamɓe ɓe ganda les réalité hande haalte tan ko projet ji darnama holko darni projet ji hay sinno ko meselal fewna toon hay goto anda alay sago stratégie ƴefton stratégie kalnon yimɓe ko golloton toon ko watte toon ko yimɓe ganda so wonko nawete toon yimɓe ganda kono ala hay goto andata hay hunde a wawa wadde feere ha keeɓa alpha ba a wawa wadde feere ha keeɓa anibal jim a wawa wadde feere ha keeɓa goɗɗa te ko onon goni autorité ji nokku o so tawi min keeɓani on holɓe min keeɓata somin keeɓani on yidde hebde information o holɓe min keeɓata so tawi wonko batton somin tinani hono min gandinirta yimɓeɓe wonko gonɗon e wadde c'est très important kadi onon gonani min toon onon mbawi ɓallinde min onon mbawi hollude min ko wone waɗede onon mbawi hollude min ko waɗa ko fuɗɗa ɗo tolna ɗo yarete so tawi yimɓe mbawa hebde on ha keeɓa information ngaji holno jittinirta population ko gonɗon e dow mum waya tan kono wayani wiyete tan ko hay daron mbaɗani non tan wiyete hay sinnomo ko gonɗon e wadde hay soko meselal soɗon nawa ɗum toon yo yimɓe gandu ɗon nawa meselal ngal ummi ko ɗo sababu nangam addana meselal ngal nawe toon ɓeɗo guudi munen ceeki ɓe dokkete meselal ngal ɓe dokka meselal ngal ɓe keɓotako banggue alpha ba heɓotako de anibal jimen keɓotako de en yiiɗi heɓede noon ha ande holɗo yarate to banggue Fouta o moni fof ko banggue mo keɗɗa o mbawɗa woyande caggal woyande leydi ndi foof bandiraɓe so waɗi gantiɗe haale min ñaaguima yafuya alpha ba en keɓotako de so wonko mbaɗata min ganda so ala ko mbaɗata min ganda a wawa wadde feere ha daña accès yallo ken ñalde jaam ciao peace and love